tao. Ko kala debbo Guinéenne yedo do hajja Halima to dalen yedi parti on yedi alaaji sellu dalen yedi lenol mugol yedi UFDG mi fillito la landi kala debbo Guinéenne inno wono yidi hajja Halima to dalen kala debbo inno wono yidi lagine kala debbo yedo do UFDG kala debbo yedo do alhaji sellu dalen joni inne de 19 meden fala yide kala debbo kan der kuru alhaji sellu dalen e ka baa kuru hara kuru no woni bora bo hara kuru alhaji sellu dalen o woni bora bo bora nyande jakno don kolone mamadi dumbuya lat bora nyande jakbi no don Pura nyande, jabi no don Colonel Mamadi Doumbouya lakso angal. Pura de nyande. Kodu wali simi inni, dombil minyam misal minima. Kodu wali simi inni, kala debbo, na warbe bengo minni, paske ko ene rewbe ben sortata lagine enderne yaure. Ene rewbe ben. Ko ene rewbe ben inna ta no, on inde bengo ko lagine inna. La Guinée ko ene rewbe ben ene rewbe ben ko ene droit imma de défendre leydi mending na hay worbe ben ene rewbe ben droit défendre de leydi mending défendre bibbe men ben défendre modi be men ben parce que colonel Mamadi Doumbouya ko yawre wondi colonel Mamadi Doumbouya yejjiti population Guinée ngon ko kellanomo ko min wallahi billahi Simi yino di videoji, Colonel Mamadi Doumbouya, ato wadu de koko wadi Alpha Konde. Simi yino di videoji ko dasa ino yimbe maide, mo respetali fure, o respetata wurudo. Mo respetali fure, o respetata wurudo. Goto kwa nyudamo, kwa nyudamo. Si o wali ke o mai, hidandi anka di nyende goko don sakki tortoda. Fure ko teddite dum min simi yino ko dasa ino din fureji atto wadde kudeta on mirugi mi wattano video mi weltanomo paske hara en andi wona o yurmetero na o banu adama ko dum wadi sila landi kala debbo kala debbo kala debbo wondo lagine o fewndo do duwaden immade tombata defande bibbe men ben defande modi be men ben ko enen dua ittude hande lagine ko fewndi do parce que si population on yimike rewbe ben si yimike Mamadi Doumbouya taway o wawa fus epi milla humpa parce que lasana konte hari ko ministere do ko sori yo lami kono lasana konte no marno mene si lasana konte fuddi no ke wadde pijugo nene makko yato tono mo no marsata hariyatu konte yo Allah hilno mo yafo fondo bengu makko fondo ko lasana konte wu bengu makko pijugo no ton si konde inni wayno bengu makko jabata kono do felata bengu makko parce que bengu makko wona nene mo kono nene ono wuri no suti ko biddo makko woni wadde kon fo nene makko jara no wuri ko hadi nene makko inna mo he sa inni a wara Guinéenne ben ko min fuddorta amema ta population Guinéenne awa ko do wadi ene rewbe ben fewno do defo o defi marda ko defa defi hande on fappu may mon on duwa yawde wala kala gisellu parce que ko hande jemma be fala arde don andi o video mo mi sakkiti no wadde do mi wulli mi wawluno wobbe go yeti kelan goddum hari ko dum kono yimbe go kadi wowli ko hande be fala a partir de 0h 1h ko hande be fala arde be antura kuron sifa ko be waduno kon fewndo tan Alpha Konde harala gi sellu dale yalta ta der ton be mema ta la gi sellu parce que be feta si be feti ha be mem epi mi la landi Amerique Amerique Europe Asie partout ka parti UFDG jodi manifestation ko be wowi organiser de kon ko kambe andi kon to wowi rewrude ha leydi kabe woni don jaba manifestation o yo fuddi to leydi Portugal
manifesta den union européen wo ya porto bebe ya manifesta den hollen ko mama di dumbu ya wari yimbe ben kon manifesta den hollen ko o ardo warugol population guinéenne hay alpha konde wada di sifa dum do alpha konde oui manifestation wadi police yalti be wadi gaz be pelli be mai mais alpha konde dartondira le population on inna o dartondira le population corps à corps ko colonel mamadi dumbu ya fala wadde dum kan der leydi men ko kanko fala warde population guinéenne madu lando leydi ko defando o population mum on lando leydi ko sovo wo wonki lando leydi nayo dartondire population adda sori adda se adda force especial ko wara jama mum on min ko dum mi andi lando moddudo me mi inni on colonel mamadi dumbuya ko fala wadde kon ko fala wadde kon hay alpha konde wadali ka o nyaari mi salminima hay alpha konde o kura zaki feltondirgo le population on inna o dartondira e population o fel la population makko parce que colonel mamadi dumbuya so yo nodditi sori ben foka der kam ko be prepare fi argol wara population warugol yimbe innobe aray defanda donc ko du wadi de towa immade daro darto darto feltondira colonel mamadi dumbuya mene lando ko men andi ko sovo o leydi lando ko sovo o population mum on risi e beya no pirude lando lando kao Ukraine on ninini mo preparade yahugol o preparo yahugol dartondira e risi be pira ko Allah andi so sovoto ko Allah andi so sovotako menen ko dum men andi lando me lando inno wono wakkili feutondirgo le population mum pera e pobla e jama mungo mera men fala ka fiono a base CNRD a base CNRD a ba men fala ka fi ma dunia ka ardo warugol population guinéenne e pi mo nangi soyi be soki wala wa os jeune de sosojo ali ko hanu mo soka ni on sirete parce que ko ben jonni mo lamu ngum ko be wadi coup d'état on respecte mo jonni mo lamu ngum o yelti o soko on min la landi kala debbo wonda sosojo wonda man kajo sa yi a CNRD ko fewndo do wada gimmade habito sobe bibbe men ben sobe modi be men ben sobe population guinéenne ko du wadi kala debbo men homba am ko ala haji sellu dale joni la guiné partage audio bané rewbe ben la guiné e jiwbe ben yomo kala na wada pantalon wada kilote habito wudere men ka wala ngol nabito habite habite ya parce que ko warugol bibbe mom ben CNRD yari ko warugol modi de mom ben CNRD yari colonel mamadi dumbuya e entourage mum on ko warugol population guinéenne o wadi sibadi coup d'état be dangi alpha konde na sovugol population guinéenne on ko warugol be ko warobe ko assassin ko assassin be yahe yalte rewɓe yate ko ɓuure yawde sowoyo modiɓe mon ɓe yahe ko alaji sellu dalen kala debbo kala debbo gilamo 20 ans gilamo 20 ans ha 40 ans 50 ans 60 ans ha yummiraɓe bambe nabon yummiraɓe bambeɓe nabon joɗɗinonɓe ka ɓawo kuru lando ɗon justice rewɓe ɓen yahe ha hewonge kuru alaji sellu dalen on lando ɗon justice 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 parce que ɓeɗo na falaɓe pe ɓeɗo ko warugol jama on adi ɓeɗo ko warugol ari ɓeɗo na pe addiɓe dey na pe addiɓe ko ɗum waɗi ɗen duwa immare daro darto haɓɓito kombata enen e colonel mamadi dumbuya hali balde mi salminima fi kala wona ine tigue ɗen waɗi donc immoɗe daro ɗum darto ɗen ko fewndo ɗo duwa ɗen immade daro darto si e raati hara e raati fo e pi mi haalanay CNRD mi haalanay colonel mamadi dumbuya si ɓe memi alhaji sellu dalen ɓe sikkude ko jooɗiɓe konakiri ɓe watta on tumati guere
Na yo di lagina divisate lagina hook by lady lagina ni wa walibi wa luana walibi pastor men anda CNR de eklamu kon be warani contre ala haji selu dalen jall hay alfa kon de na kuno don ala haji selu dalen kander kurumu so tawti ke sif o tagado mo anda babamu o yenno wa hore o mo anda babamu o innu noro yo fulbe be ware kanko mo mari 34 bal ko felle ra fulbe ben dingirari spi video makko wo si kola na mamadi dumbu e tali ala ji selu wo be sute na tamo hey wambe pousu de colonel mamadi dumbu ya ben no derton wambe kanko ala ji selu dalen ben no derton me bay ko colonel mamadi dumbu ya lami ko kanko me wawlata ko kanko en jorki parce que mo wawi wide no mo wawi wide marta dun no wala jongal lejo e der suudu ko am few jata peji gono ton peji gono ton si boni jama on ko angarata ciukko donc ko dum wadi simi inni ko rewbe ben duwa defandude hande lagne mene rewbe ben duwa himmade habito ya ka alaaji sellu dale lando justice inna yo colonel mamadi dumbu ya so wara yo haro wara ene rewbe ben joni si o fella yo haro fella rewbe ben donc ko dum wadi landi kala debbo ko dum wadi simi akki hande 15h lagne kamento 15h yo ni kamento 15h46 woni lagine defo wo defi e bi la landi kala yeyowo la landi kala yeyowo lagine kala wuti towo magasin e boutique jango ta hay goto uddut si be ari dal be yaltini ala haji sellu dal en der kuru mabbe hey sai population onno imo woko hege natata sai population onno imo wo en ko hege lapete lagine ferme magasin gi mondin ferme boutique gi mondin ferme fap ferme si be entouré kala gi sellu dalen magasin uddutu wota auto je den dogu yo fap fermu jodo et puis madina ande imbe no songi 16h madina haray labi poy min mi yewti de on beton men 16h fewno do ni madina labi fus ala mbodi ala imbe ben no songi hege no won min mi yewti de goddo be wona nana alfa konde be nya sitena nay be alfa konde parce que odo ardi kon odo colonel mamadi dou ya ko vrai criminel cnrd ko vrai criminel vrai ça c'est ko dou wadi siden dua imade daro darto habito rewbe ben fabu yo immo daro darto habito meden fala yude hi ala haji sellu dalen haji halimatu kander kuru mabbe hande joni inede 18h 19h kuro ngara woni bora bor lando on justice lando justice meden fala yide kuro no woni bora bor rewbe gilande mabbe so samtan ha addi 20 ans meden fala be yide kander kuro a haji sellu dalen tan woni bora bor do mo ini plaque je do landa de justice hay son joga ko plaque je o dabbe ko yide na on kaydi example jogi to do landa don justice ko dum menen men fala yide jol kala di sellu dalen video di di wala harame de renti on don parce que ko waru wala la haji sellu dalen CRR de fala ma bon goddo tan mari dubu ya wadi legi porto osomani gawal wadi legi porto entourage ma kon foko wadu be europe hebe andi goddo vidir ta ken yedudo he andi saria goddo ko fandi wa jonnay mo 3 mois a jonnay on tigi dele lebbi tati yawto surtout sodu do sodu mo hebe jogiti kaydi gi sumo ko habi be ta justice o wada golle mun ne ko fi honum be fala arde holle dole alhaji sellu dale fi honum kalon sikkude menen bayen ala aram meden mari ko buri aram data golle men hof men wada kadi alla hakkude men men jangal men tarano alla ya alla fulkano parce que rawbe fouta ben huda yon population guinéenne on huda on rawbe ben huda on kaybe ben huda on bombe ben huda on bofo ben huda on ono CNRD e colonel mamadi dumbu ya e entourage mum on fop alla huda yon
mere mari buri pinkari hundu ka men ko jude am labre ko dum men hudirta men dartato men hulata o parce que on on fala feuto dir de population mon on wad on face a face lando o lando wada dum legine lando o lando menen men nanali haybe be men manda ki ben patirabe am men filita nakni patabe am men filita nakni men ko lando feuti population mon wadi face a face ara ko colonel mamadi tumbuya woni number 1 hatta e kadi e ma hatta e kadi e ma parce que men andi ko criminel be ko assassin ko warobe we ko warobe me yi da sa fure me yi da da fure ngandi ka araido me ngandi ka ve assassin donc ko wadi torori on fi alla partage la ngo video onon be arbe be onon be wonbe la ngendarde partage o video parce que ko rewbe ben droit sauve de la Guinée même rewbe ben men droit imma de daro darto felto mira colonel mamadi dumbuya men inna gasata ko menen hebuma marsata men andi na mo marsata donc ko du wadi imma den dara den men fala yi de cour al hadji selu ale mo rewbe gilande ba 60 ans ha addi hay sonti gina nawni bambemo annano mo jullere ka bawo kuru on tigi jodo don men defay he men defana yo nyamon ya he kala giselu men defana yo nyamon men addana yo ndia men defay maro e teu ya he kala dabbo yo yawta sikon hebata ko nyam ya he defete ko bawo kuru don defete serve don ya he yo rawbe ben fop immo ya ha men defay defete men defay ato jendiam ya ko ya na bete ko yaron tapi ji ya hay ko julon si geje den hewti ya he ono rewbe ben meden humpa on kala ji sellu dalen joni wadon video life hollo men hidon kan der kura la ji sellu e ka bawo kura la ji sellu kuro no woni bora bor ko dum men fala hide ono rewbe lagine ko no wowi sauve de lagine sauve lagine lagine ga yola lagine ga ni bande edo kala ri waru gol ko warobe ben non ni tigi ko edo no woni vrai assassin on andi ko be gumo tono ya ha commerçant ben ko be ko be buumo tono yaha wara yimbe ben kacuudi ko be buumo tono konkana yimbe ben jamma nanga be naɓa ko kamɓe ni ko CNRD ni jaka ko ɓe jonnon ɓe yaltitani en face à face andi jekku ko jokke ka yaada wo a yaada e mum jekku ko jokke ka yaada wo a yaada e mum donc ko ɗum waɗi siɗen immade daro combata anna usumani gawal o yahugo e gawal miyetama fima d'origine ma on tigi ko koyin kono usumani gawal men humpiti e fima usumani gawal accu baba randu ngu laamu ta jaɓu tunude ɓura koko fuɗɗiɗa tunude ɗo randu tarto laamu feƴƴowu CNRD ɓena laamoriɓe legal ni ɓe ko balɗe ni haraɓe randi usumani gawal soɗo e nder ɗum a fuɗɗike tunude hay wowlaynoɓe makko moƴƴi ɓen ɓe fuɗɗike ma wolde ko ni ta jaɓu randu ngu laamu ko laamu bandi ko laamu assassin ko laamu waroɓe menen lando ko men yiɗi ko sauvowo population mum on menen lando ko men yiɗi si me fo population on décidi kamɓe ɓe retiro parce que ko kamɓe mari arme ko kamɓe waroɓe ko kamɓe jogi ko ittata wonki donc si population on décidi no andi ɓe hulata kono ɓe rekila ko kamɓe CNRD doit rekilande population mum on si ɓe tawtike ɗo yimɓe maɓɓe ɓen si ɓe tawtike entourage maɓɓe on ɓena so rekili haray hiɗon huli haray on nagidama parce que meɗen wawi manifestade leydi portugal ko lagine wawɗo mais men manifestoto leydi porto ha dégage ɗon on dégage to net ɓay on haaɓi jammon o ma ko addi o nayaltingol yimɓe cuuɗi ko organise gol élection dégage ɗon colonel mamadi dumbuya CNRD merde a ba CNRD ko ɗum mi wowli onon na organise gol élection arɗon onon ko contre population on arɗon onon ko
wadi rew blagine ben duwa yawde ka sidi ya toure e ka ala haji sellu dale be garda ben na be landi justice ma ko jango e witter ben yo benoto ko fi honum be fala arande be ko fi honum be fala an be ara be antura der kuron fo pourquoi on anda justice kana leji porto do fempino do ko leji porto do jodi no colonel mamadi dumbuya wadi holland wadi lay porto usmani gal wadi lay di porto ko fi honum hadi be justice ko fi honum ko dole be fala arde walla ala gi sellu dan ko yawre ko yawre kono me manifesto to lady porto union européenne o yi ay me yeso mabbe me manifesto to men dégage ay on pour la force men dagaza yon paske men andi na yon achantebe, men andi o yida kella nebe, men andi o yida yidebe. O yida yidebe, madun onon, on duwa noka ha udu de population on. Organizon eleksyon mon doi, mwobon paule mo yahon, ganyido o ganyido, hara on jatali o wujali, jonnon ganyido, waniko pullo ganyi, waniko sosojo ganyi, waniko foresiejo ganyi, ganyido o ganyido, waniko maninkajo, ganyido o hara on wujali, on jamfaki, jonnito on ganyido, kono bay ko wibe on ari wujukol ko jikumu, jiku ko joke. Jiku ko joke kono men hala yon ko honu wani Guinéenne, paske yon andako honu wani Guinéenne yo. Men holla yon honu wani Guinéenne ko du wadi la landi kala debbo la landi kala debbo gila 20 ans ha 60 ans kala ha giselu dale men defana yon men defay men nabana yon diyan men nabana yon ka atoje men hara ko diyan koya nan diyan wo diyan kadi men nabana yon ko nyamon ko yaro duwanan dan ha jango e 17h 18h nyame teji mon nin taba yon non ko du wadi men landi kala debbo kala debbo Guinéenne kala gi sellu bimbi men nabana yon biredi e bira ko ittiren koje jango bimbi ko dum Allah muyi lande justice ya kala gi sellu dalen kala debbo Guinéenne yaw ton hande nyamete hande nyamay don ha pocho pa tanno do yahe defete ko bawo kuru nyamo lando don justice kala debbo kanata e mobi ndire rewbe ben nodde rew aduna Allah fop gila 20 ans ha yeso yahon kala gi sellu dalen debbo debbo e gorko surtout pay koy koy ketto bidde mon to so ko be wado yeso dara do lando don justice si dumbu ya wara e bay ko waro o waro wara si dumbu ya wara e bay kanko na so bugol population makko ngari ko waru gol population makko harayo o waru hara yo war dumbu ya men jetti population Guinéenne on CNRD men o men jetti me watti e soke mo nyame bay hara ko moko domo hido ngittude imbe sata ka fiyo luttu kalam marsata wata wonde kalam marsata bay en ukondiri bay on habi jamo mon ha on habi buttu mon on on tawi ko en ukondira ha en ko o yek on akita ilam o yoranda net ko si yoranda e bi an dumbuya tahu an ko be wandu da be lannayma be entourage ma on be be sikuda be wombe may pousude ko be nangayma habbay ma lagine foppiya parce que hay goto sikata ko an nangayno alpha konde awa an kadi ko be wandu da ben colonel mamadi dumbuya be wombe sikbe sikata be yiduma ko be nangay ma habbay ma jotna ni sa hara lawike ko du wadi usmani gawal en no duwa randu de fewndo do be duwa randu de fewndo do ni be duwa randu de sibe tawi tum sibe bari barki yo be randu lamu ngun o lamu kala lamu bandi la men hari be hange bande men hari be hange dande ko du wadi jango gila jango mede landi yo magasin gi din ferme yo boutique gi din ferme lagine do hege no duwa natu de buri ko fuddi do lagine do hege no duwa natu de buri ko fuddi do ko du wadi si population on immoto ko ma population lagi
non immano colonel Madi Dumbuya parce que yimbe ben no songi tampe ne ndubi andi da tampa hara hida buttini kono hida tampi ala ko nyama godden habiti kadi ko ma o henda ma o wada ma banki marsirtano men jabantama dunno Dumbuya men jabantama den no yawrema a fe intini partager o video. Partagez vos vidéo parce que l'enfant là, rewbe adna Allah ben, rewbe la Guinée ben, soni soso de woni maninkajo woni forestierjo, rewbe adna Allah ben fo sifano mi rata non sibe wadi dum mabbe. Yo fappu yaw kala giselu dalen, be defante be nyama, bimbi bedante birede bi ko be ittira koje, yo be fo be yo be lando justice, do e 19h20 dara kuro woni borabo. Hara kuro woni borabo. Parce que ko wawbe ni min ko go o mi ilando mo rekit innay kanko fewto nga e population makko duwaɗo sauve de population makko duwaɗo sauve de population kanko inna ko yo dartodire population fi yen koye laifoy wanawa o mo anda baamu waɗa video inna kanko fi o rekkili haray nene ala gisellu hino ɓuri fow ɗum an gorko himo konta ɗon bala samorain himo konta ɗon oɓe ko honno ko kamara ka ko honno amarai himo konta ɓe yimɓe waroɓe himo konta yimɓe waroɓe ko ɗum waɗi yaheta on jooɗo yahe meɗen landi yo rewɓe ɓe yahu lando ɗon justice yahe lando ɗon justice alpha umar bari mi salminima yahe lando ɗon justice yahe ko alaji sellu dalan ta on jooɗo ta on daro ta on waalo surtout wimi e hin wowlowo ko komi wowla ɗo yahe sukaɓe noddo yahe noddo neniraɓe men ɓen yahe ka kartiyeji inno ɓe sap e kala wonoɗo arde ko hajjalimatu dalen woni sosojo woni pullo woni forestierjo yo fappu yaw kalaji sellu dalen ha jango bimbi ha jango e 18h min naɓanay on biredi e café ɓira min naɓanay on ko nyamon min defay nyiri e maafe ko fappu nyama heje waɗata ɗon parce que sa ari ka barkinaɗo a tampata sa ari ka barkinaɗo tampata hay ɓadina barkinaɗo barki kin jokkete hay ɗum sabu makko na noon fere kala yawɗo ko alaji sellu dalen weletake tampata heje nangatama parce que ko barkinɓe ko ɗum waɗi koye yin koye laifu hoy CNRD ara inna kañum yaltinira e tagaɗo forcé ɓe anda justice no waɗi ko arno laama golo on video makko hino ka layfan ɗo mayna ɗon kanko no waɗitirni waɗitirni jaka ko fenande jaka ko sambulan jaka ko warawo ɓay hari e yiyali ɗin video ji ɓay min simi hino ɗi video ji atto mi kellande mo mi kellanta dasowo fure mi kellanta dasowo fure ae warowo dasa mi kellanta sifa ɓe yimɓe kolel mamadi Dumbuya sikoni yawye yahu tun joni yaw men harima yahu tun joni sa organize sa organizata an o yawtun ko ɗum waɗi ko en imo daroɗen dartoɗen dartodiren e colonel Mamadi Dumbuya parce que nene makko no jooɗi no suti ko woni wadde ko kono ñande ɓiɗɗo makko haɓɓa waɗa e kaɓɓol ndeññarde kadi o jooɗoto o wulla o nisara o heɓata ko walla mo parce que lasana konte kañum hari no mari nene lasana konte no marno ɓeyngu so fuɗɗike ɓe innay mo no marsata ko ɗum woni lanɗo oɗo noon no jombi goɗɗo nahay Guinéenne jogoy nahay Guinéenne jo donc immoɗen daroɗen dartoɗen yo rewɓe ɓen immo daro darto rewɓe ɓen yomo kala immo daro darto colonel Mamadi Dumbuya combata colonel Mamadi Dumbuya parce que ko assassin ko vrai criminel e Allah yimɓe ɓe noddima fay wonda direct kono Allah waɗɗo hara coupable darta ɗo si video an o coupable nani donc koyen immo
dem darta reng hara enga kirali ni yo fapu ya ukala gisel ludaleng wala tong nyala tong joro tong men naba na yo nyame te gimon ni men defay watamo wo amu watamo wo weddito men defana yo yahe men defay men naba nyame te gimon tong fapu yo yaw kala gisel ludaleng fapu me be landi ton tout monde.